assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla monero ɓindu jayndele mom non dañi toon ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV oɗon gondi hen bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbanimba Aissata Ndiaye jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe jam wale mon yeeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi Aissata en calminiɓe en bismimamaɓe kono ɗum ko mi jogui namdal beele ɓe janggoɓe école o ene waɗa voilé manam est ce que ene murno no o waɗani voilé te o janggani école mo riwrete kadi machallah donc on paami jiɗɗen haalde tigi ko hande jahdi ɗi ko ɓuuren ko hewde arti e kadgol ha joni institut mo ganduɗa o wiyete ko Jeanne d'Arc gam hadde yoga e sukaɓe murnotoɓe e nadde tigi on ɗon école ɗum ɗon ma en gandu ɗum e nder jahde leydi Sénégal ko noon tigi tawde ko école catholique ɓe mbi koye règlement mo ɓe jeeya wadde noon bandiraɓe en garete roɓɓindu jayndeli meɗen puɗɗoredene enquête jayde enquête ko mbiɗen joni joni ko tan ko hen tigui jayde nde arti no hannirta ni ko fate banggue tigui guddirgol école aji ɗi jayde nde wi no wayno ko natgol école walla mbiyen ko guddirgol école mo ganduɗa ngol tigui ma wat mouvementé manam ma hew tigui dille no fewi toon to Sainte Jeanne d'Arc gonɗo ɗo e Dakar jayde noon wi ko wayno tan ɓeɓe ganduɗa ɓe ko élevé ɓe murnotoɓe kañumen joni joni o kaɗa tigui nadde e janggude e ngal ɗon duɗal kowona ɗum ko jayde walla mbiyen ɓeɓe ganduɗa ko école o ɓe kolliti wonde eɓe jogui ko yewti e règlement intérieur woni tan kuule mabɓe nder nderi kono tan ngal ɗon kuulal ina adde tigui saɗede ha ko ɗum jeeyi sababu ɓesgu ɓen ɗon sukaɓe rewɓe tawi ko murnotoɓe kolliti koko portante plainte fewde on ɗon institut kowona ɗum ko mo ganduɗa ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate banggue jangde leydi men Sénégal ha tengti e jangde hakkudere o holliti wonde yo yimɓeɓe ndeñu hakkillaji munen e fanno o L'As quotidien ko hen tigui arti Aissatou Ndiaye ko fate banggue hono kadgol ɓeɓe ganduɗa ko sukaɓe murnotoɓe nadde on ɗon école walla janggude hen tigui tawi kay ina murni ɗin ɗon kaalaji jande noon wino wayno ko Sainte Jeanne d'Arc kañum tan joni joni o dunci ko fate banggue gulali e luukali ko wiyete hono polémique e fannu o ɗon tan jande raɓɓikini kono tan eɗen coyno hono natal sukaɓe rewɓe ɗiɗi tawi ko murniɓe e nder jande witende L'As quotidien Rewmi quotidien kañum ari koko fate banggue dawrugol Aissatou Ndiaye jande noon ari koko fate banggue joni joni o ko fuɗɗi yiyede walla ko fuɗɗi soynede e nder ha joni guessa walla mbiyen banggue mawɗo leydi ndi e kamuɗum ko gam noon lomtademo tan eko yewti koye on ɗon fannu holitama noon ko haare tigui nana jokki walla nana tigui ummi gam tigui joni joni o lomtademo ɗum ɗo noon tawate ko e nder cadre apériste en e wiide jayde kono ɗum ko gam o yilloyo toon to Adama Gaye jaydiyanke gonɗo e dumbirɗo sa toon to Rebeuss Ousmane Sonko joni joni tan hono gardiɗo ñaawo bo kañum tigui wimo ñette manam o yahata yilloyade on ɗon saabu jaɓananimo ko fati on ɗon visite Walf quotidien ari koye dawrugol ko kalanɗen joni joni e nder jayde nde ganduɗa nde en ɓenni ɗum woni ko fate banggue sumgoji hoorejo leydi 2024 hitan ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum saabi noon jayde nde wi o saaha kay Macky Sall kañum tan waɗi tigui wondiɓe muɗum e nder tiba woni tan e ɗemgal français so en ɓamti o wi ko Macky met ses troupes en cage kono ɗum ko noon konngudi walla mbiyen calanogol omo ganduɗa o ko oɗo Ousmane Sonko fewde gam yilloyade omo ganduɗa ko Adama Gaye ene tawi e nder jayde wi ko le doyen des juges joni joni o salanima omo ganduɗa o ko Ousmane Sonko jayde l'observateur kañum ne ari koko fate banggue gueɗe mawɗo leydi ndi ko fate banggue ko ganduɗa ko woni golle leydi ndi kala e kuuɓal caggal nde momta ha laaɓi ceer hono poste premier ministre leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde wi Macky Sall omni président manam kanko mawɗo leydi ndi tan kanko herori ko fate banggue on ɗon fannu ene tawe hen noon omo ganduɗa ko Boun Abdoulaye Dionne gonnoɗo hoorejo jagorɗo hollitama mawo heptu tigui portefeuille makko hande e conseil des ministres kanɗo wadde e subaka he kono ɗum ko jayde l'observateur ina lima sankiɓe accident ji oɗo saaha sababu o kay ko limore nde nana ɓeydo tan e kala e saaha Aissata Ndiaye hollitama ɗo jaraten ɗo tolnima e 450 bani adama ko mbasi pitali munen e accident ji e nder hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeenayyi ɗo e Dakar ne wayno o limore nde ina ngabbi no fewi 536 accident woni tan ko waɗi ɗo e wuro lamorgo ngo hono Dakar Le Soleil
Soleil ko jayde gendire jayde ande kanyum subi tigi ko ardi e projet mo ganda wite ko interconnexion mo OMV mo hono l'OMVG tigi on pami ko gom ganda ngu kam tambi kala ko fate bangi dande mayo tonto dowla Gambi holitama non wonde ko tolni e 900 wala bien e 9 millions 89 en wala bien 989 187 sénégalais woni bibe Sénégal nabe boyta kay ene wayno be keba ko fate bangi réseau mabbe électrique jande ni limta gure bari non woni Kaolack kam e Kaffrine Tambacounda Kédougou Sédhiou e Ziguinchor de do kala ma keb ko fate bangi ko ngakirno to bangi kubam Vox Populi Vox Populi jaynende kanyumne artiko e dawrugol kono tan ko kongudi hani e kongudi ngandadi ko pinnitindi gardido tigi hono gomu FDJ hono bitedo ha joni Cheikh Bamba Dieye kanko Cheikh Bamba Dieye non o suti tigi kongudi kewdi ha tengti ko fate bangi hono ko preje kewdi de o soyni ngoni tan ko e yarude e menade bari tay non o jofi hen ko laamu leydi Sénégal kono ne kadi o arti e miijo walla bien e ko sikki ko miijo e yidde modo leydi ndi so wadde ko fate bangi 3e mandat ko ngoni makko jellitiidi ne tawi e der page 4 e jandi witende Vox Populi jayde coftal balle stade jayde stade uddi halabi cer ko fate bangi mercato woni coggu e jeegu jouruji sabi non jayde joni en arta e beto woni limore hono fettobe leydi Sénégal tawi non ko hebbe sodede kono ne kadi e fonnobe yaade kono jahani jayde non wi ko borode ngandade odo saha kay burde tigi ha joni a cherde to bangi kopreje be tolnima walla bien fof so rendinama woni capande jeegom milliards 66 milliards ko preje CFA jande non arte be ganda be kebani tigi yaade ko wayno Pape Aliou Ndiaye ko non kadi e wobbe be ganda ko wayno Karamboci be non kala ina ponno changer de colobaji kono tan jahari jande non wi ene wayno ko kambe tigi ngoni grand perdant e ko yuti e odo mercato wobbe be ganda be kebani yaade ko tonto dongre Europe ko Neymar kam e ganda o ko bitedo hono Paul Pogba be do kala ko preje kewde ciomono e munen kono tan kayti yaade ke dime e kolopaji munen ko wayno Paris e tonto Manchester United gasi halabi cere sat Ndiaye gasi halabi cere robindu jayde mon ko do haadata jayde de ganda woni jayde cioftal balli stade dum non Amadou en garatane ko faye gede rendo amen gede rendo non hande e ko ngel do cukolel wiete ngel Mampende Dioum ganda ngel hawre ladial tonto Parcelles sabi dum non ko balko mo ganduda yani kanko cankido heno non kanko hen wonno dow ne wonnon sukabe tato be ganda kambe ne ebe gonno les balkon odon ndeyani de sukabe don be deñi ko gagnandele be ndawa hôpital kono kanko o mo ganda woni Mampende Dioum ene woni non badirado e Moussa Dioum mo ganda ko lutteur dum non woni ko hamni seda ni musi on balkon non ko hanki yani ton to parcelle ade ndi Amadou so tobi galleji ganduda tiidani so leppi ham ina hawni te dum ni heewe leydi ndi seeda na wadi ni numéraji vert ganduda ina tottire ngam tan so bi son neddo yi e der legal mudum galle mo ganduda sirani ne wawi antude tampere wala problème ya noddu odo numéro mbada dum signaler kono non est ce que numéro nani nodde wala est ce que so yimbe be noddi ma kep ko don namdal ngal woni te Sénégal min dañani culture wadde dénoncer Amadou a jarama Aissata dum do kadi ko hunni gandande ko fonde haalede missiken kalen dum do hen ha tengti wonno laamu ngu ha tengti e be ganda ko préfet di woni tambibe kala ko fate bangi mahanteji gure de kolitini wonde kala neddo nde yidum tawi ko légalement walla ko nokkuma sa yi ko way non ya heño jettuda fodbe haalnede be kono caayel de ngoni Aissata koy bangi kodorde sabu den gandi yimbe hewbe hande nando e galle di hay so wona tobo ngoni parce que den kam wierno tobo so tawi ari hewno libde ko kubeje ngandade wona kubeje ciment walla baadi non ko wonon ko matière ndi woni to bangi problème no mahirte ni to bangi jamde mum yonani to bangi ciment mun yonani to bangi norme ganda ko woni ene wawa tambade gonka e kodorde yimbe be dum woni ko hewani rewede e on don fannu sabu hen sahaji ene wona e maçon be hen sahaji ene wona e jomen galleji sabu en ji galleji kewdu nan do hen ene badite tan ko fate bangi commerce ko fate bangi commerce manam ko fate bangi nannugol kalis dum don non ko dum woni ko jibita cadelde ko heddi kono arde numéro vert mirsi kiso tawi ardi be dokkiri numéro vert ala odo heure ala odo ne fono so tawi noddama jomumen keño ƴetta so ƴetti kadi mbawa so kalna mbawa arde e sahande cohlande dum buri wonde lawol
ɗum ɓuri wonde laawol tigi ngel ɗo cukalel kañum kam hawre ladial ngel dañi tan ko duuɓi 6 ɗum noon ine annda ko cukalel kangel henno dow heɗɓe lesɓe dañi tan ko caɗele nawa to hôpital to woni ko gandani musini foti findinde e yimɓe ɓe saabu ngel ɗon cukalel ine dañno droit e gurdam hande so tawi tan ƴettama ko wayni waɗama ne hawni bandiraɓe noon ko ɗon tan min goppitta moon tottude on aadi ko laawol gongol woni janggo heɗno e caggal caméra o ko mati ko wiide on tan bandiraɓe Allah jarama on jarama